assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windare TV onon kala on calminama e mbadi teddinde émission men Sénégal men eɗen bismi koɗo meɗen woni Hadia Diagana adjoint au maire Mouhammady Hounare konko tigui woni koɗo meɗen hannde ɗum noon min calminima min juurimama. mi salmitima onon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Windare TV yo jamme kisal ndenka Allah yo ɓoye wonde moɗon kadi en beltima hannde garal mon ɗo yidde jokkodirde yam e won yoga e jewte Allah jarama on jarama. kono noon tigui adjoint au maire en joɗinomo ɗo haade élection ngaji local 2022 caggal élection ngaji local 2022 ho résultat mo dañɗa hen? eyyi en jetti Allah e nelaɗo muɗum en jetti jinnaɓe ɓe en jetti la population de la commune de Hammadou Hounare e jarnadeɓe toujours ɓe mbaɗi kadi fodde mabɓe ɓe kolliri kadi yidde mabɓe e monsieur le maire woni Alaji Amadou Samba Kane ɓe gotanimo no poti wotirandemo ni o dañi majorité Allah ñawni kadi kanko woni maire ɗum ko bellamo no fewi e jarnade tous nos militants et tous nos sympathisants et tous nos camarades waɓe min soutenir e oɗon moment élection qui était vraiment difficile wona hunde wemnode mais alay sawno kadi min jarnoɓe no fewi kadi en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah saabu hunde sa tampini ɗum sa dañi tan hankkadi ine woni tampere ma nde ustima ɗum noon en jetti ɗum Allah no fewi ɓesgu Hammadou Hounare onon foof e kuuɓal Allah jarama on jarama. kono noon tigui caggal nde Allah waɗi gonɗa adjoint au maire nadɗa e mairie ndi ma won ko tawɗa ɗon ko ganduɗa hoorema ene moƴƴi walla ne rewi lawol 100% walla ko 50% kono ma taw toon caɗele holno gurduɗa ɗen ɗon caɗele ɗe tawɗa ɗon ɗe e hol dardema hen? en jetti Allah e nelaɗo muɗum aduna kam kono noon tan aɗani hunde foof sa ari kadi ko expérience ma gaddata kadi ne gasa taw won expérience uji goɗɗi ɗi tawda ɗon ma méthode liggueyɗo jomumen golliranno anne sa ari hen tan ko siyasa jarata kala ka jiiɗa hen ka famani ƴeewa anne addude hen kadi miijo maɗa e yiyande maɗa kadi mbawa fewtinde a wawa ham tawde kam foof ina moƴƴi à 100% kadi a wawa hen tawde foof ina boni à 100% saabu ko yimɓe tawaɗo ɗon kadi yimɓe o tawaɓe ɗon ɓe kadi ko wuuro ngo waɗiɓe ɗon kadi wonɗiɓe ɗon ko ligganade wuuro ngo donc alay saago kam men neɗɗo kam timmani a wawa moƴƴinde foof kadi a wawa bonnude foof wonko tawa ɗon kam machallah wonko tawa ɗon kadi alay saago kadi waɗe amélioré waɗe modifié kadi beele ne ɓuura wawde fewde. hol caɗele tawɗa ɗon nde aɗana yaɓɓe hen aɗana waɗi hen doole ma e darde ma pour mbawa regde ɗum ko nandi eɗen gandi ko ɓuuri hen hewde caɗele leydi nani hen hol darde ma hen? eɗen mbawi wiide kam caɗele kam ɗe ɓuurmi tan yiɓɓude tawmi ɗon ko affaire leyɗele ɗe e surtout ɗum tan ɓuuri won ɗon kam vraiment probléme majeur ça veut dire caɗele ɗe ko eɗen gandi en kadi fuutankoɓe ken jomiraɓe endam kadi eɗen keewi masala ka so tawi en mbi eɗen mbaɗa appliqué à 100% loi no wirni tan ɗum musat e population meɗen en kadi a yiiɗa perdude population maɗa donc alay saago noon masala ka ɓuura wawde hewde hen ça veut dire enen en gandano lotissement ji mbaɗama noon so tawi waɗama kadi wonno wiira wonno foti waɗirede ça veut dire an jeeyi guesa ma kadi ala kayitaji donc so tawi noon waɗama lotissement an joom guesa o wonko poɗɗa jeyde hen kadi commune o wonko foti jeyde hen ɗum noon waɗi caɗele seeɗa ça veut dire guesa ma so tawi commune o foti ittude ko foti ittude hen ko joom guesa o salo walla caɗele wiya kala garɗo e guesam komin waddoɓe min ɓuurani jomum wiya min ɓuurani yidde ɗum tan ɓuuri wonde toon caɗele ɗe taw waɗi ɗin terrain ngaji hen mbaɗama attribué certains conseillers ji joom guesa gara ɗo wima wonde a natta nden caɗele tawno toon ke ɓurɗe hewde kono guila Allah addimi hen kam mboɗomi daari hen min e gollidiɓam min e yaadiɓam minen foof hamin mbaɗen hakke doola men kadi en jettiri hen Allah kam vraiment waɗi avancé par ce que wonto wonno caɗele tawmi pendant duuɓi jeegom en duuɓi joyyi en duuɓi jeetati hen wonno caɗele kono e ballal Allah e nelal muɗum e commission mo gondumi o min darimi hen kam ha gueɗe kewɗe kam puɗɗima reglude hen ɗum kadi en jettiri ɗum Allah no fewi. holko woni kuccam ma e holko mbamaɗana mbawɗa darorade ha mairie ndi rewa lawol? eyyi mairie ndi eɗen mbawi wiide mandat han ko joni fuɗɗi eyyi ko joni mandat fuɗɗi hamin jaare pratiquement mboɗa wiide 6e mois mais ma 7e mois à vrai voir ko joni mandat men fuɗɗi donc mboɗo jogui hen kam jikke yakare so Allah jaaɓi inchallahu rabbi avec l' ensemble ɓe gollidanɓe nde wonno goto moƴƴo ko Allah kadi hamin mbaɗa réunion ji amen souvent min ƴeewa wadde rectifié moƴƴinde golle ɗe nde ɓe ligguey kadi ine ɓuuri wawde yuɓɓude mboɗo ɗamini moƴƴere Allah e ballal ɓe gollidanɓe minen foof ma ligguey o ham ɓuuri fewde ma ɓuur kadi yaarude yesso nde wonno moon foof ummin ɗum ko hunare yo ɓamto yo hunare yo yaaru yesso donc ɗum kadi ko bellammo no fewi ko wona ɗum go aussi mboɗo jarno aussi tous les
camarades, tous les militants, nos adversaires. Parce que hunare naɓe kamɓe jiiɗi yumma kamɓe jiiɗi baaba gañum tumago ala ɗon politique noon so ari mon fof ene wawi lañde banggue muɗum fo waɗana hoore muɗum kono gañum tumago ala ɗon si le combat tan mon fof kadi ene yiiɗi moƴƴinde Hammadou Hunare yiiɗi kadi fewnude Hammadou Hunare ɗum tagui élection ne erne noon y avait 6 candidats saabu mon fof jogui ko yiyande muɗum e vision muɗum no waɗi ha gasi kam e dow jaam e dow suturu kamɓe fof de moɗo jarnoɓe hen tous les camarades qui étaient participés à l'élection locale. Ça veut dire ça yiɗa wuuro ma tan jarantama wonde candidat. Baba Amara Diaby aussi, on le remercie de tous nos cœurs. Et mon père, mon ami aussi, Aladji Mbodi Dabo aussi, était candidat aussi. Quand on a jarnoma no fewi, mboɗo jarno aussi encore mon cher frère ami Issa Dia aussi, ko candidat wonno. Mboɗo jarno aussi Seylam Guiƴam, woni Souleymane Jules Sokom aussi, ko candidat wonno. Kadi jarnimo ni ummade Allemagne, ardamo kadi ha Hunare, waddamo battre campagne. Bon, Lassane Sidibé aussi, on le remercie, c'était notre candidat aussi, quand on est, l'ensemble des 5 candidats, mon candidat qui était monsieur le maire, Amadou Sambakan. Donc je le remercie et je suis toujours auprès de lui pour compléter et amener mes idées auprès de lui pour l'avancement de notre commune. Ko non tigi Hadia Diagana adjoint au maire mo Hammadou Hunare won ko hucca inchallah boyata woni au conseil joni inchallah jehen hen holko woni hen dardema e holko woni hen andiyama. Merci. Merci madame Moussi weltima no fewi no mbiɗani ko noon au conseil huccina oɗo saaha mo gonɗen joni o saabu kamɓe mandaji mabɓe goni en terme ko woni a terme noon alay sago kadi waɗe renouvellement c'est un mandat de 5 ans c'est au conseil HCCT. Voilà, donc c'est normal. Chaque conseil de Gonda et de Sénégal, elle va postuler ta candidature. Oui, non, comme nos députés sont nés. Il faut non retenir soit mal, on est candidat maintenant officiel. Bon, en tant que je suis jeune, et je suis engagé aussi dans la politique, Doubi Keoudi, le président Foudi, le Tchagal Ledi, Hamin Gondemo, Djamma et Nyalaum et Souba Kide, Hamin Dogaya à perdre. Pour Sénégal yo ɓamto Sénégal yo yaar yesso so président gañƴo injustice ko gollowo alhamdulillah machallah ko on vision minen min jiiya mako ɗum tagui min ɓami engagement déterminé e wawde yaadude mako wawde liggadade mako pour Sénégal heɓa ko heeɓi ko hande enen fof hande eɗen gandi ko waɗɗo e Sénégal ko duuɓi jewtuɗi ɗi ala lamɗo baɗɗo hono majjum ɗum noon sa yi aussi lamɗo ba noon alay saago annen jaada e majjum jaadon e dans tous ces programmes guila nden noon mboɗum e parti he surtout au niveau de Congo toon mbannomini milité ede journaliste nde ari nde aussi nde ɗaɓɓata lefol laamu nde kadi toon tawi min kadi min mbaɗi kadi darda men e fodda men min kullitima kadi min dokkimo koya men kadi mamin jaade makko haw heɓa sago makko yidde makko ɗum kadi Allah waɗi moƴƴere o heeɓi sago makko yidde makko nden kadi min gummima Congo en 2012 min gari ɗo kadi o bismi min o jaɓɓi min min jeeha galle makko toon min ñaldi min jewtidi ko heewi ko fate développement ma ɓamtare leydi ndi e diaspora fof on saaha noon ko fadanno min kadi o wanni min kanko président machallah kala ko foti neɗɗo han waɗa ɗum on saaha min jinno consul général caggal nde o laami nde kadi o hokkimin consul général woni le défunt ala Baydi Sam Malal yo Allah yurmomo yafomo Allah waɗi noon o ruttima to joomi ko en 2016 he on saaha kadi minen garti ɗo Koro caggal rutti noon fof bandiraɓe Pulnoir na fof jammiri kam vraiment hande ala mo jiɗɗi lomtomo e consulat he sowona min o e kaali on saaha noon min je n'étais pas prêt pour ça haqqillam vision kam wonno ko ɗon ha yeeso seeɗa artude ga e nder Sénégal mi waɗa ga politique kam pour mi wawa waɗande gartam mon département ma commune aussi plutôt donc ɗum tagui noon guila nden gartumi depuis 2019 ko ɗo gonmi mboɗo dilla e politique he mboɗo dilla hen noon pour commune am yo ɓamto pour développement yo ɓamto pour Sénégal yo yaaru yeeso donc ɗum tan woni sababam ha joni bo saɗa wone hunde kadi a ɓooyi hen kadi a nanama hen kadi e ina yooɗi kadi ɓe gollantaɓe gonga ni ko hoorema gollanta par ce que gollanta ko leydi ma yo ɓamto hande so wiyama Sénégal tan wi haalama ko welani tan mettere kala Sénégal najo donc ɓawɗo aɗa nanda noon e weedu ha sa yiya ɗon kam teppere yo tawi ɗon donc alay saago noon ngol ɗo lawol noon mi namdima poste wonde au conseil pour mi ɓuura kadi wawde wallude population o sabu wonen gueɗe wona pour nadde hen dañde mais ko titre o tan ko c'est un honneur symbole ma keɓa kam souvenir par ce que eɗen gandi aduna ko hande hanki e hande e janggo ko hunde fof kadi ko ɓennata ko gasata kono néanmoins quand même ko tampanta ko gollanta aussi
aɗa foti kadi yiide no hoore ma no wawi fottirde fof ɗum noon tagui ngol ɗo lawol noon namdimi vraiment mbammi candidature am mi anda noon so tawi ine waɗa retenir ɗum kam gandi ko gandagal Allah kono ko ɓuuri wonde important o noon ko wadde candidat nde par ce que sa waɗi candidat ha ganni a waɗi fodde maɗa a waɗi devoir maɗa maintenant heddiɓe woni président de la république e mawɓe men woni no ministre e no maire par ce que 12 maire joguiɗen dans le département kamɓe ƴeewata gande koye mabɓe e ballal Allah e ballal président de la république ɓe ƴeewa moƴƴere kam neɗɗo foof ina handi hen heddoro hono mo Allah yiiɗi o ko on tan nawata kono ina ɓuura moƴƴude kadi neɗɗo o larta hunde sa larti hankkadi a heeɓani ɗum hankkadi netti wonde fodde maɗa kono sa lartan a joɗima jonde ma tan kadi ɗon ko fodde maɗa donc mi waɗi kam ko ponnomi wadde ko wadde de postulé ma candidature heddoro noon ko hankkadi ko haaju Allah e kamɓe ardiɓe ɓe mbaɗa kamɓene fodde mabɓe nde poti waɗandemi nde en rapport ko ligguiɗimi parti o saabu mi meeɗani namdade gueɗal e nder parti he c'est la première fois namdimi a meeɗani namdade gueɗal e nder parti he mi meeɗani namdade par ce que Congo mi waɗama proposé wonde consul mbi mi yaafima mi waɗama proposé wonde député mbi mi yaafima hay élection amen ɓendu député jo min wonno directeur campagne Aboubacry Gaydou e joni holko saabi wadde jaɓɗa wonde candidat au conseil jami wonde candidat kono mbirumami joni ni aɗa wone parti aɗa gollana parti alay saago ande keɓani souvenir janggo e janggo so tawi parti o wonno wayi ma wonno yaari aha min noon ne gonɗumi parti APR ne ham mi waɗama oɗo honneur mi heeɓi ngal ɗo cinkal ma mi heeɓi nde ngal ɗo faydagal kadi hen ɓuura wawde wallude population o ɓe gondumi ɓen aussi ma gandu hankkadi ni yiddam e président ma président yiddi mum e yam nde wonto yetti ma liiru kadi ɓe gollanenɓe kadi ma gandu oɗo nde wonto yetti kadi base ma kadi ɓuura wawde hooladema so tawi noon wonde a wiyama ka politicien base ma yiranima aucun titre ina usta cuusal mabɓe ma hoolare mabɓe maɗa saabu so wona min wonata goɗɗo woɓɓe noon ne keeɓa kadi ala ko ɓuuri hen mata ko haaju Allah tan mon fof no Allah fodani ɗum ko ɗum tan kono alay saago minne mi larta ɗum ɗon ngol ɗon ngal ɗon faydagal ina ɓeyda ustade kam ala hen par ce que ko ɓeydat tan faɗo kam ustade darde ɓeyda tan alay saago noon minne mi larta no yimɓe lartata ni tawi kadi heeɓama hayrude mboɗo welti hen so tawi heeɓa kadi mboɗo yetti Allah e nela muɗum mami andu tawde ko ɗum woni ɓuuralam